Assalamu alaikum wa rahmatullah min chalima bandirabe teddube min gari adande mon Kumpital de ngal plata on gardi ndi ko ni sitori Maulendi Mohamed Cheikh Razwan ardima kew pe cirgol jenaaje pri fingiti e hitandu jurna didi e no gasidi Abrama so famdi jibbe sappo en jiddo hakkunde maybe gañibe dum koy pelbondiral hakkunde Palestine nabe e dadi be leydi Israel hono kippo Mourabitoun tokos be kalifino mo pour quart de finale kontan e fiyama hanki be jalti ngel don tawge yo bismillah bandirabe selabe musibe teddubi yabobe television Al-Mourabitoun paciral Kumpital e demgal pular hono gardile di Mauritanie Mohamedou Cheikh Razwani kanko ardi kewnyande aljumande ko faate peccirgol jenaaji ko nodirte pirshingiti tandu jonna didi e no gasse didi ton to batirde no dirtende palais de conference e der he kanko Maulidi o wayru kirde jenaaji fodde yimbe jeegomo tay ko dañbe pri e hitande yawtunde de e der henon be kolliroodo en sa kambe rokkabe dedo en jenaaje e dum wondi e chakka teddungal ne wondi e kayita sedantagal e millionaji joy ugiya ndido jenaari fuddi wadede lawol mum gadnol ko hitande ujunaji didi e go e der o mo ganda ko gardi diso tongo ko faate pri shingiti bita do Bilalul Hamza wajitude kongul o arti e ko faate gonka holno suborte mbele neddo jiddo jeyede e ngeldo en kawgel Mauritanie kawgel mawgel feenu dirtengel pirishingiti bado wele kala hitande e ndare non be kollir jom wondene gudditugol dedo en golle ina uditana yeso kala biddo Mauritanie najo e hay arani tay ko baddo wittoji di medani yaltude e ndara dedo hen kawgelaji di medani hutrede ndar waddo be koyno tejuji men tontu dudde jabi ka tirde ko nandi hen ko non kadi tay dedon golle medani hebde odo hen pri jom no wayi tawtorede taw ko witto yowti goto batte gede din islam batte gandal batte chonchi e nyanyal e gede karalleje tagalum kambe hebbe ndido hen jenaari kambe fof kari be mbawi hebde jenaari mabbe ko jungo Maulidi Mohamedou Cheikh Razwani nde be kebi dum ha be gasni tagalum kari be mbawi jokkondirde e done der yeso be ganda ko lifa be tawtranobe wawde fenyinde ko faate defte de be bindi e ko be kebirndi do hen jenaari e faayida ciomi do hen e be wadade kadi sembinde kala faate de do hen golle be noddi non Maulidi o do sahande walla tabe kadi wawo jokkude kala faate de do hen golle bele be baawa abitaade to fannu softinde kambe wadobe di do hen wittoji gouvernement leydi Mauritanie be jaltini kayita wonde no odo hen saha ko faate leydele leydele jetati e der donge nay e adunaru ndu tay bandirabe Mauritanie nabe wonbe ton ina mbawi danje hakke worte e sumgoji garudi e kayit mo jagorgal gede der leydi e jaccingol lamuji yaltini taw ko Mohamed Ahmed ul Mohamed Lemin wondude nando makko jagorgal kalfinal faate gede ciagal leydi ballondire Mohamed Salum ul Merzouga be mbawi hollirde wonde no do saha bandirabe Mauritanie nabe wonbe leydele tati Afrique ko wayno leydi Gambie leydi Côte d'Ivoire e leydi Guinée-Bissau ina mbawi jeyede e woteji garuji so tawi ko dongre Asie leydi Arabie Saoudite Emiraji Arab dendudi kame leydi Qatar ina mbawi kadi worde e sungoji garuji dum jidani e ko non kadi hono leydi Faraise e dawlaji dentudi Amerique be do kadi mabbe gudditton ko faati biroji tay Mauritanie nabe wonbe ton ina mbawa worde chifundiral hakkunde laamu leydi Mauritanie laamu leydi Arabie Saoudite to batte ballondire hakkunde leydi LD ta tinkti non e sifa gabbitido to batte chifundire to bangi kisal hakkunde leydi LD en e ngal do chifundiral ari ko beedul kala faate ballondire hakkunde leydi LD to batte kisal e jewde kabirde podoje hutorede to batte huto wostundirde kadi gande e kutundire kame kabirde potoje soklede to bange a ndenka dum do non ko dedo bibbe leedel didi bibbe yumirabe no wiri om ganda ko kayti jaltudo to police nationale tay ko fas hello mabbe Facebook
be golle da do chifondire ngari ko isa ballondiral tentinde ballondiral e kutondiral modjal gongal hakkunde lamu leydi Mauritani e lamu leydi Arabie Saoudite. Hono avokaji taw ko pelle avokaɓe darniɓe ko fati to bangge ko wite ko rendo kame pelle civil en kamɓe ne ɓe mbaɗino yewtere hakkunde maɓɓe e jandiyankoɓe beele hollirde ko fati oɗo henne saaha wonande hono dossier mo ɓe noddirta duuɓi sappo jawtuɗi ɗi e nder he noon ɓe mbawi namdade nde ɓe mbaɗata tandalde tawi ko tandalde société civil tawi ɓenne kadi ne daña wonande ɓe ganduɗa ko avokaji joɗantoɓeɗoɓe e nder oɗo henne fi ɗum noon hono tribunal topiti ko fate ndeɗo hene ñawore jaɓani ko fati to bangge ɗaɓɓani maɓɓe nde tribunal o noon tuknori wondene ko oɗo darni ko fate mukkuñaji haɗi caggal nde ɓe mbaɗi jonde jurde ñande alarba nde ko fate oɗo hen fannu ɓe dutti ɗaɓɓande tawi ko pelle association ngaji société civil jinno jeeyede e oɗo hen fannu taw koye sifa inɗe maɓɓe ɓe mbi noon ko oɗo saaha ɓe ngala daɗuɗi toɓe poɗata tukade taw koye fannu ñawore. So tawi ko pelle rewɓe jeeyaɓe landa tawasul e yimɓe woɓɓe tawi ko dawriyankoɓe kadi leydi men Mauritani ɓe mbaɗi ɗo kew mawɗo no fewi tawi kew ngu ɓe jewtata hen koko fati e tawtorgol rewɓe e sumgoji garoji e nder ngal ɗo hene pottital yimɓe hewɓe taw ko suɓaɓe kam hilfaɓe ardiɓe parti ji politique e pelle société civil e organisation ngaji a tawtorama ɗum e nder he gardi ko fate rewɓe tawasul sohnajo biyeteɗo aicha bintu bona o wawi ƴettude hen konngol holliri wonande so wiyama ko wiyete pourcentage limore tawtorgol rewɓe e sumgoji tan ɗo jurnaɗi ɗe sappo e jeetati tawama ina famɗi no fewi no lesɗi ɗum ɗon noon oɗo saaha ɓe kolliri yidde ɓeydude ko fati e limore nde e ɓeydude ɗumen e sumgoji garuji ɗi e nder hen on ɗon kikkiɗe yimɓe hewɓe tawtorama hen taw ko suɓaɓe kamɓe jeeyaɓe parti politique tawasul e yimɓe tawi ko aranɓe parti ji politique mumen walla tilloɓe ko fati e bangge dawrugol. Hono fedde nde ɓe noddirata ribat gendi to batte balligu ɓesgu palestine kamɓene kadi ɓe kolliri tan oɗo henne saaha de wondene eɓe kollira ko fate mettere maɓɓe to bangge janguji kanturiɗɗi cofɗi ɗi ɓeɓe ganduɗa ko israel naɓe mbaɗata e bandiraɓe palestine naɓe hoɗɓe to nokku biteɗo jenin to leydi palestine ɗum noon ko caggal nde ɓen kutori a ndolndolagu mawgu fade maɓɓe fedde ribat national to balligu ɓesgu palestine ɓe kollitan oɗo saaha ɓeɓe gonde ɓesgu palestine naɓe ɓe nodda ɓiɓɓe mauritani naɓe foof daroto e ɓesgu hoɗɓe to jenin e ɗum noon ko caggal jangu musɗo bannuɗo toon ko wona ɗum ko eɓe cembina leydi palestine e palestine naɓe sababude jattinare mawde mbaɗi ko sakkiti ko to on toon hene kan keddoɗen ha joni e gonka palestine toon to leydi israel hono no mbirɗen gardinde kumpital wondene habrama kone ɓuura yimɓe sappo e jeeɗiɗo hakkunde mayɓe e gañiɓe taw koto bangge dadiɓe leydi israel ɗum noon ko caggal fisiyata baɗɗo to nokku biteɗo jérusalem ñande aljuma nde jamma e nder on ɗon bilan provisoire mo ɓe jaltini wonde yimɓe sappo e jeeɗiɗo mbarama e on ɗon hene ñalawma jeeɗiɗo woɓɓe ɗum ko gañiɓe tawi ko gañanɗe certuɗe e nder he hono a yawo kabirɗe leydi israel ɓe kabri wondene wone ɓeɓe ganduɗa ko waɗɓe oɗon fisiyat mbasi hen pittali mumen kono police ene police maɓɓe ene jokki ha joni hinje beele yitude waɗɓe nguɗo hene jangu ɓe kolliri tan hono police o wawi warde goɗɗo kadi tumaɗo ene jeeya e gunɗon jangu to région moɓe nodirta yahubi nabi yahubi ɗum noon koto bangge rewo a jérusalem ɓe kolliri hono ambulance uji leydi israel mbawi hollir tan yimɓe sappo mbawi gañade e on ɗo hene fisiyat kono tan hay goto suwa taw hollirde ko kanum waɗi a jangu ngu yene ɗum ɗo ari ko caggal nde kamɓe dadiɓe leydi israel ɓe mbanno ndolndolagu ɓe jano e kambo to wurwite nokku biteɗo jenin ha yimɓe jeenayo palestine naɓe mbasi hen pittali muɗumen. e on ɗon sifa ha joni toon to leydi palestine to nokku biteɗo jérusalem ñande aljuma nde to nokku cisjordanie to bandiraɓe hewɓe ujunnaji ujunnaji bandiraɓe palestine naɓe jalti julde to jama al aqsa ɗo henne
e non kadi wadde kadi julde kadi maybe hono goskiji be ganda ko wasbe pitalu menen jangu gudadi be red israel barno to nokku bitte do jenin to wuro jerusalem be ko ditano do sa hono pelle arabbe pedele ledele julbe kanu me fof jaltini kaytaaji en nyinga dedo hen golle kanturide be nodda kadi yimbe fof de daro toy besngu palestinaabe doyno akshoto wurme la morgo ciagal julal juma nyande aljumande bandiraabe murtaninaabe hewbe jalti mbele hollirde kadi ko woni ko mettere mabbe ciagal chumgol deftere wala yumre e deftere ala tidunde senine de dum non tay wad dum ko be ganda ko tumaabe ko suwede en wala suwede naabe wala danwanaabe dum non ko hollirde ko faate de don hen golle kanturide hono felle etijanji jaganoobe ko faate besngu palestinaabe hono bitode heddubulta o way jettuten kongol way holirtan oro sa kambe be baawa dijjude de do golle ciofde kanturide tay mbada koy sumde deftere ala tidun seninde dum non kala de do golle ciofde mbada si kala mabbe daro be kala dum be ceefita dum te yimbe fof yo daro haptade den golle to leydi algeri no birne na gardindi kumpital don gasnirten kumpital demgal pular hono kippu leydi meden mauritani al-mourabitoun loko ina wayno be kalifinom lawol tatibi wol ko wite ko chaîne e odo nyalawma hanki non wonno ko wite ko quart de finale hakkunde mabbe ekipu mbo leydi senegal ko so gonga non sukabe al-mourabitoun be tinnima be badi a kiwndiral jongal no fe be tinnima hen no fe kontan ko kipule di senegal ala roki polgu lappibe gotel e bulum dum non koy sifa ko biata ko penante e der he non be kolli tan wonden o do match wonno ko kiwndiral ko wite quart de finale gol doni gadanol ko faate tawtere be kadi ko wite championnat hono chaîne o taw ko jouruji loko dum non kipule di men mauritani yalti e gal don dawal to leydi algeri konati bandirabe sey la musibe tedun do men jom kumpital dem gal plar hade men sirtude garten e titorde gardi leydi mauritani mohamedou sel ghazwani kanko ardi peccu gol jenaaji pour shingiti e hitande jonnaaji de sap no gasi didi kone habre ko ina wana sappo e jeedido taw ko israel naabe hakkunde maybe gañibe caggal nde commando dati de leydi sukaɓe palestine naaɓe puccuti bomboje mabɓe kippu men al-mourabitoun ɓe kalifinoma quart de finale hanki ɓe pottuno ko kippu mo leydi sénégal ɓe dokki allah rokki polgo lakkiɓe gotel e ɓolum taw ko penante yo gasi ala ter bandiraɓe sehla musibe tedduɓe yeɓoɓe télévision al-mourabitoun ɗo min jogon kumpitala ɗemgal pular mi jettimon kadi jettor assalamu aleykum wa rahmatullah